Allah jarama, a jarama. Allah take to bangge gardigu kaari ardoto. Allah jarama, a jarama. Ko mbiɗa ko ne woodi. Et d'ailleurs, mbiɗa sikki fedde amen nde so juuti ko Allah yanti hen. E kadi effectivement volonté yimɓe ɓe, volonté yimɓe ɓe yaadude. Hay so min ndenda miijo, ko majorité adi fof ko ɗum tan mbatte. Ciloñ, c'est une ville exceptionnelle. Ciloñ ko yalte mum ko, ko yimɓe timmuɓe, heewɓe, timmuɓe. Te gooto fof ene jogii capacité mum, miijo mum, e yiyande mum. Te gooto fof noon so wi ko miijo mum walla yiyande mum tan yahata, en ngoɗoyta. Donc, koye on cadre de développement, nde min njehi, hamin keewi hankadi partenaire uji. Min mbi, taade kadi min ɓesɗi France. Yo min mbaɗ feere, min mbaɗa ko wayno festival ni. Tawa duuɓi ɗiɗi fof, emin mbaɗa une grosse manifestation sur 2 ou 3 jours. Ko jibina toon ko, ara annda ɗo jibina ɗo, annda pourquoi bamum ene yaha dimanche fof walla lewru fof batu kees, ene fiye 10 euros walla 15 euros walla 20 euros, annda on kaalis o to fayi, holko nafata. Min ngaddora aussi nos partenaires, mamin mbi, mamin ma collège, mamin ma lycée, mamin ma, mamin ɓeydu dispensaire, mamin waɗi, ɓen kadi yo ngar nganndu ko min mbi ko, ko goonga e amen. Ɗum addi idée festival o. Festival o, c'est juste échange culturel. Wona pour waɗde quelque chose de monstrueux ou quelque chose qui demande des millions. C'est waɗde quelque chose de concret, de simple. D'ailleurs, édition amen 1998, mbiɗa sikki e siftoroɓe ɗum, min meeɗani wattude hono édition. Pourquoi? Min kayɗi koye cayɗe amen, min kayɗi koye awluɓe amen, min kayɗi koye lawɓe amen, min kayɗi koye Demba Dia en à l'époque, min kayɗi koye horɓe amen. Kala neɗɗo ko joguino, ma buuɓe, kala ko neɗɗo joguino ne wawi yaltidde, ko ɗum min mbaɗi. Hono mo 98 o ala. Et ça n'avait demandé que moins de 3 millions de francs CFA. Yooɗi, weɗi. Ha Fouta fof après, ɗon fuɗɗi jaggude festival ene waɗa ɗum. Minen, min ñembu rénovation de Njum. Ah, rénovation Njum, ok. Fuɗɗino les 72 heures. Politique naati hen, leltini. Minen ne taade noon, min dañi opportunité addude des échanges culturels en même temps. Min mbi, mais pourquoi min ƴewta ɗum, min ƴeewa minen ne? Aha noon, min ndento les politiques. Est-ce qu'on ndentima ɗum? Min ndentaki. Voilà. Wonɗo min ndentino. Bon, maintenant c'est trop tranché. Hay saɗa ƴettanno politicien ko goɗɗum mo ala impact local. Joni min ƴetti, mbatti ƴettude des politiciens qui ont un impact local. Et sa ƴetti politicien mo impact local tan, wonmo yatta e ma. C'est évident. Bon, ɗum noon, ma taw ko sukaaɓe joni ɓe, ko ɗum woni yiyande mumen aussi, woni yiyande maɓɓe aussi, ko ƴeewde capacité financière, ƴeewde haalis kewɗo pour waɗde festival. Ɗum woni yiyande maɓɓe. Mi watta ɗum critiqué, sinno ko min wonani mbaɗira ɗum. Sinno ko min wonani mbaɗira ɗum. Et parfois, so tawi perturbation waɗi e nder fedde woni, alors, woni namdal ngal nani. Alors, comment fait, holno ndeglirton on situation? Minen, j'ai été secrétaire général, je crois, pendant 12 ans. J'ai été président pendant 3 ans. Ce qui veut dire qu'il y a une durée quand même. Ce qui veut dire que équipe aji ɗi, won noon mbimami gadiɗo wonde président o, wiyete ko Dawa Mbodj, ha joni ene wuuri, yo Allah ɓeydu gurdam mum. Ko mawɗo hecci min, mais ne famani minen, minen rewɓe hen ɓe. Min ne kadi wonɓe keccumi rewɓe am. Ɗum on composition, aɗa andi kadi, eɗen gandi koye men, so ɓe mbiyama janggi, ɓe mbiyama janggi seeɗa, ɓe mbiyama janggani, ɓe mbiya janggi tan, disparité waɗat. Goto fof wiyata ko kañum no yiiri ni, ko noon tan yarata. Sa wi ni wiye ka jannguɗo, sa wi ni wiye ka janngani, extra, extra. Allah resi min, reni min quand même. Min meeɗani heɓde e nder association développement Thilogne TAD. Min meeɗani heɓde clash mo fedde nde ene feeco. Ko a tampi, tu étais président ou tu étais secrétaire général. A natti wawde, goɗɗo ƴette waɗe. Jokka. So addi idée ji goɗɗi, so feewi yimɓe ndewa hen. So wona ɗum, fiide piyi mum arta deeƴe. Voilà. Mais, effectivement, hay so ɗum ne waɗatno ne, min mbaɗi kadi réussir ce que beaucoup n'ont pas réussi. Comme? Jooɗaade ko fottini association no ɓeydo heewde doole. Te kadi kala no ɗon njii Cilonaaɓe ngoni ɗiɗo walla tato e nder aduna he. Fedde nde nan wiyee TAD. Donc on est un peu partout. États-Unis, Afrique, min puɗɗori gila Gabon, haa Cilonaaɓe wonɓe Gabon ɓe puɗɗi yahde Amérique, nde layoyi toon, e minen Congo Brazzaville, e minen Belgique, e minen partout où c'est possible. Kala ɗo Cilonaaɓe ngoni, e minen Italie, e minen Espagne, il y a des sections de TAD. Ɗum au moins, quand même, ko réussite mawɗo. Hay so tawi noon, nder heen waɗi quelques difficultés, mais ça, ɗum ko seen, mbiyanmi ko c'est normal. Ko noon aduna o yarata. Ko yettude Allah noon, min njettiima haa ɗo, yo Allah nawru ɗum yeeso. Kono Racine Salen yaaɓe ɓe, ko ɗo ɓe ngonnoo mesalal, ko ɗo ɓe ngonnoo ɗo ɓe ñootannoo, ko ɗo ɓe ngonnoo ɗo ɓe pewnitannoo, ɗo ɓe ɓuccannoo, ɓe ɓe ngartirta hakkillaaji. Hay sinno Ciloñ e ko taari ɗum ene anndi Almaami Bokum, yimɓe heewɓe, minen ɓurɓe woɗɗitaade ɓe, min nani Almaami Bokum ko e Baaba Maal walla Mansour Seck gila law. Relation ma e naalankooɓe? Yiɗde hoore mum, jinngande ɗemngal mum. No relation ma e Baaba Maal ardi? Hadam heɗoyaade jooni Ali De en, walla nangam e nangam en kay. Minen nemi cukaaku amen, min ciftora so Gellay toƴƴino daande walla Samba Diop Leele, min ndaro tem, min ndeeƴa. Haa wiya jibinande Fouta walla lasli Fouta. Ngel cukalel Podor, souviens-toi, je suis passé à Podor. Ok. Ngartumi ɗo 78, bamam sanki. Ngeen woni première am rencontre avec Baaba Maal. O woni mi cassette audio, nawtumi ɗum France. Nde ɓe naati France en 82, ɓe ngari jippaade mi seeɗa Nancy. Haa nde ɓe wontuni jippono maɓɓe principal. Yiɗde joli. Wonaa nafondiral. Wonaa mboɗo hokki million. Mais ko liggey mo jogiimi o, ene waɗi mi permettre beaucoup de temps et de disponibilité. So mi waawi nawde ɓe huunde, mi nawa ɓe, so mi waawaa, min e sehilaaɓe am, Baaba Siley Caam en, Jimmy Cliff, mboɗo siftora. La première fois nde ɓe ngummi Paris, eɓe payi Nancy, ɓe ngara salminde mi, ko Baaba Siley Caam addi ɓe, woni Jimmy Cliff. Donc, korsa joli, yiɗde joli, jaade e gele men fuɗɗiima. Ɗo mbaawi wonde aduna fof, so min njiidiri, so min njiidaani, wiyete ko yo min nandir jam. Min ngalaa relation commerciale. Min njogini ko relation un peu spirituelle. Sa nani le premier bouyel ko Baba a sorti, ko Cilonaaɓe ngoni heen. Yettude Allah, sababu nan ɗon. Et puis, mais sa dañi un artiste d'une telle dimension, ene yima e ɗemngal ngal jibdanoɗa, ngal muñnuɗa. Bandam, sa wallani, a wallani hoore ma. Min noon, komi fan maɓɓe, komi jiɗɗo ɓe, komi sehil maɓɓe, komi jaadiɗo maɓɓe. Je ne demande rien en échange. E Allah ne seedi kadi, eɓe nganndi ɗum, mboɗo anndi ɗum. Ko heddi ko noon, Mansour, c'est autre chose. Mansour, Ɓiyo, ɓiyo. Mansour, c'est, voilà. C'est grave, ça. Voilà. Holno ngarduɗa e politique? Te aɗa wawno wuurde taw mana a waɗani politique? Mataw mi duña heen. A duña heen? Hay so mi, mataw mi duña heen, jammi kadi duñeede heen. Mi faamaani. Neli toon, yiɗi toon, nela toon. C'est bien. Mo yettaani, Allah yettata sababu. Ngadi waɗde militer fof, peut-être la première fois de ma vie pour militer, ko nde Abdoulaye Agne yalti PS, waɗi Parti de la Réforme. Nden oɗon nganndi ko sehil, l'ancien maire feu Elimane Kane de Thilogne. Ndeysaan. Bamum Mek. Noddi mi. Ok. Wi mi, mo ara France, mboɗo yiɗi njiidiron. Min njiidiri une première fois, ngartumi ɗo Sénégal kadi min njiidiri. Min puɗɗi jaggondirde. Mballumomi e kala ko mbaawnomi wallude mo. Haa ɗo mataw no Allah waɗirta, o rutte, o fayi Ablaye Wade après 2007. Njaggumi hooram. Macky Sall 2008, ari France, yalti ga e PDS, tottiti ko jeyno fof, totti ɓe. Ene waɗa tour d'Europe, waɗi France, fayi Belgique. O fayi Belgique ɗo. Kesi Bousso yummolo, o yehi France partout, walla o haalde France partout. O wi, aha, o wi mo, a yehi l'est de la France. O wi, ala. O wi, aɗa anndi Almaami Bokum? O wi, ala. O wi, ɗum noon, telefi noon. Laawol mal ngal won ko heddi heen. Ni, c'est donc grâce à Kesi que le président Macky Sall m'a appelé. Parce que Kesi ko sehilaaɓe jiɗɗa wiide quoi. Nganndori ko ɓooyi Kesi. Ok. E, aɗa anndi, huunde kay won pôluuji so kawri tan, ou bien pooɗondiri, s'attire ou se désintègre. Kesi waɗi feere, donc o noddi mi. Min njewti. Mbi mi jaɓi yaadude ma. C'est comme ça que c'est parti. Élection 2012, les premiers résultats du premier tour qui sont sortis ko Strasbourg yalti. Mbaɗmi 95 %. 95 % en France walla? France. En France, oui. Premier tour et deuxième tour min piici ɗon. Ok. Premier tour et deuxième tour min piici ɗon. Kala ko wonno toon PDS machin fof, min gagné. Ni naatirmi politique. Hawre aussi, duuɓam retraite paandima. Donc, so mi welaama, mboɗo wawi ƴettude mi yaha laawol retraite. Min ƴetti retraite, mboɗo wonde e sembam, mboɗo wonde e doolam, mboɗo wonde kadi yiyande, yiɗde ɓeydude wuuram ɗo woni ɗo. Ni woni ngartumi. C'est comme ça que ça s'est passé. Nde ngartumi nde, le président Macky Sall m'a aussitôt nommé ambassadeur itinérant dans son cabinet. Ha jooni koye ɗum ngonmi. Ha jooni kadi, donc, mboɗo liggodo e makko. Min poti wiide son excellence. Aha, aɗa anndi excellence noon, tawi koye yewtere ngonɗen. Ko deux personnalités jogii ɗum. Excellence président de la République, excellence ambassadeur. E ɗiɓe fof ko ene luuɓe tan. Tan. Kono ngala, ɓe tan kay ngala ɗum. Jeeyi son excellence. C'est ça. Ɓe tan jeeyi son excellence. Bon, ni addi mi politique, ha mbaɗmi engagement dans le cadre de l'APR, natmi élection locale de 2014, que j'ai pas malheureusement gagné. Pourquoi gagnaaki nden? Piiɗa élection 2014 o? 2014, Est-ce que nden aɗa waɗi mûri politique ha no feewi? Est-ce que aɗa anduno ɗum? Wona, c'était pas d'être mûr en politique. Je ne serai jamais mûr en politique. So tawi politique Sénégal ko yarata, kono yarata ni, mi wawa wonde hen mûr ha lakara. No yarata. Mi wawa. No yarata. Yarata. Min pammi politique ko joganade d'abord nokku mum yiyande. Sa jogima yiyande, jogoɗa peeje mum. Mami waɗ ni, mami addu ɗum, mami yiiru ɗum, ma en mbaddu nangam, ma en mbaddu nangam. Ha goto fof ni yiya escalier ene diwa ɗo wonno rawene ɗo, ene diwa ɗo wonno rawene ɗo. Kono noon, woto gotane kaari, ngala en gotane kam. Point. Je ne propose rien. Aha, mboɗo jogii toɓɓe noon. Haalis. Ɗum gañoto hannde élection nder Fouta. C'est clair, hein? Min noon mi wona baɗowo e politique haalis. Parce que mi ala on haalis. Ala on haalis ko? Non, non. Non, non. Min jogimi ko miijo. Jogimi ko ɓeydaari. Jogimi koko addata haalis ko. Ah, kamɓe noon mataw ɓe njiɗi ko tew. Tewum tew. Ah. Weccet. Mais ɗum noon sa totti joomum weccet, goɗɗo ari totti ɗum weccet ɓurɗo forde. Holmo wotanta? Ɓurɗo forde o. Donc, ça veut dire investissement perdu. C'est pour ça, hein. Mais local hikka yeehi, local hikka kay mataw a gañima walla? Ah, non, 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 non. Gañaki local hikka. Non, non. Mais an ɗum mbar ɗum rewani ma de. Aha, aha, ayi. Ala no wayata. E kala jaaɗo e compétition, soit gañoɗa, soit. Mais onon ni, est-ce que on Ciloñnaaɓe njuumani? Holno foti mana candidat ji wonno Ciloñ? Ma won hedde sept mi annda. Eyyi, eyyi, ɗum. Est-ce que ɗum wona juumre? Non, ko Ciloñ. Ciloñ c'est spécial. Nane wima noon. Ah, ko Ciloñ quoi? Ah, ko Ciloñ. Kala ko gasata, ene gasa ɗo Ciloñ ɗo. Kala ko wonata, ene wona ɗo Ciloñ ɗo. Ciloñ ɗo. C'est comme ça, si Ciloñ, neɗɗo jaɓra ɗum, sabi Allah tan. Parce que saɗa yaha e compétition politique, mboɗo yetta yaadiɓam fof. Mboɗo waɗa félicité kala gañinoɗo. Hol gañinoɗo? Mamadou Elimane Kane. Voilà, ɓe mbiya Mamadou Elimane tan raɓi de. Ala, ni gañinoɗo kay, kanko kay, ɗum kay, ko jiɗon, ayi, wona ko on pooɗa tan, a durton. Tan ha durte. Monsieur le maire, Mamadou Elimane tan, ɗum ɓuri welde. Il y a pas de problème, mi ala ɗum, wi noon tan. Mi ala hen caɗele. Voilà, gasi. Mais je l'ai fait. Wadde wino minen? Mi waɗi ɗum ko ɓooyi. Ah, wadde gasi. Mi waɗi ɗum félicité. Ala ɗum koye ɓooyi. Donc, kadi, non seulement félicité, kadi yo jogoro jaam.